لا دربان دار إليجان فصابونا وزوجان وفوجا وقد دخلوا كلمتي وقد دخلوا بدين الله فوجا بل وقد دخلوا بدين الله فوجا وأفواجا على هزرين شرن وقد دخلوا بدين الله فوجا وأفواجا على هزرين. alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe tedduɓe ha joni eɗen jokki jewte meɗen ɗe eɗen gari ɗo e goto e khalifaɓe meɗen ceerno ibn oumar ceerno eɗen gari kankone barkenorade konguɗi makko e wallude bandiraɓe ɓe o wasiyo en ko nafata en ha tengti noon e enen sukaɓe hande ɓe ko fate ɗariga tijani o e ɗo e Fas Maroc zawiya sayyidina Cheikh ɗum noon ceerno konngol ari ha yeeso maɗa bandiraɓe ne keɗima wasiya maɗa e amen ko fate alhaali ɗariga tijani o bisimillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ko salminde bandiraɓe ɓe e juurade ɓe ñalawma aljuma o ɗo e zawiya sayyidina Cheikh radiyallahu ta'ala an e ñaganade ɓe Allah moƴƴere fi llahiri wa fi lbatini e duwadene kadi sababuyeji dendindi en e oɗo sifa e ɗiɗo nokkuji nde Allah junnanta en ɗin sababuyeji e jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. Sababuyeji ɗi ene kewi ene mawni ene jaahi ko ɓuuri mawnude ceerno men ceerno Ahmad Tidiane mo garuɗen ɗo onne kadi koye sababuyeji ɓurɗo mawnude hen jeeya saabu ziyara Fas kam koko waɗete tan Tidiane en koɓe fof ko aroɓe min jami il jawani bi ummarade e aduna e bangeji fof kono kadi noon dental ceerno Alhaji Mouhamed Seydi radiyallahu ta'ala anhu e garragol ceerno men ceerno Ahmad Tidiane khalifa o e oɗo sifa no yarata joni ni duuɓi tati fof wono ɗum ɗo waɗe e ngal ɗo keewal ewa ɗumne kadi ko sifa keeriɗo kisɗuɗo gila ceerno Alhaji Mouhamed Seydi radiyallahu ta'ala anhu ina waɗanno ɗum ewa yimɓe ina ngara ina keewa kono keewal joni ngal koko seeki aada ko ɗum ɗo fof ko e barkeji maɓɓe kamɓe jinnaɓe men ɓe e seereɓe meɗen ɓe eɗen jittira ɗum Allah eɗen ñaagui Allah yo Allah junnan en ɗum enenne kadi hunde so tawi Allah feccima ɗum waɗi ɗum gueɗal ma a daari ɗum a tawi a yiyani hen so wona moƴƴere to Allah en laaɗum e Cheikh Ahmad Tidiane e to diine e to julɓe aɗa foti nangude hen ha tiiɗa nangtoɗa hen ha tiiɗa moƴƴina ɗum pewna ɗum eɗen jettiri Allah wonde mawɓe men ardiɓe en e lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu kamɓe fof so ɓe innama goto mo jiiɗa hen fof aɗa humpiti aɗa andi kañum ɓurma andude Allah ɓurma hulde Allah ɓurma wawde rewde Allah. Ɗum ɗon tan ina yoni ko ganduɗa aɗa wiira wonde ko ɗum woni sababu ko nangtoriɗa hen saabu neɗɗo kam wa fawqa kulli dhi ilmin alimun goto fof ina anda e hoore mum kono ina andi kadi ɓuura ɗum andude kono gandal ngal e bange gandal ngal wondani e kuulol Allah subhanahu wa ta'ala ngal ala ko nafata mawɓe men ɓe noon eɗen gandi Allah ina yiɗi ɓe to muɗum hulde Allah subhanahu wa ta'ala e yidde Allah e rewde Allah goto maɓɓe fof ko noon Allah waɗan ɗum eɗen jiiri ɗum gite men eɗen gandi ɗum haqqillaji meɗen eɗen paami ɗum tan ina yoni hen hunde nde ganduɗa ina wona sababu ha ɓeydoɗen nantade e ko jiiɗen e ɓe guɗen ko eɗen gandi so tawi no woni no wonko wonno hen kamɓe no ɓe nunɗiri ni e no ɓe laaɓiri ni ma Allah dandude ɓe e wonde e ko ganduɗa wona lawol ɗum ina yoni en enen e ɓeydade nantade e ko gonɗen ko hay sinno en jogaki wiide ko ni mbiyeten walla ko ni mbaɗeten saabu neɗɗo kam so tawi ina aɗa andi aɗa laaɓa aɗa humpiti ɓurma gueɗe tati hulde Allah e rewde Allah e andude Allah on alhamdulillahi rabbil alamin yonima ñemtinirgal enen seeɗen men ɓe gila ɗo ɓe ɗo hayti Cheikh Oumar en eɓe joni en ñemtinirgal to Allah en laaɗum soɓe eɗen gandi la darban dar ilijan fasabuhuna wa zawjan wa fawjan wa gadakhalu kelimati wa gadakhalu bal wa gadakhalu bidin فوجا وأفواجا على هزرين شرن وقد دخلوا بدين الله فوجا وأفواجا على هزرين